النبي سلم، ثم سلم على النبي. On woni tefnoowo winde, يا رب سلم، ثم سلم على النبي. On woni tefnoowo winde, Allahu tagi tago, o ɓurni Ɗaha, taga ka hono ma, ɓurɗo winde. Musidɓe tedduɓe, hettiyankooɓe Ayawo Weltare TV, Weltare ɓiɓɓe Fulɓe. Anndu diine maaɗa, fedde heblo sukaaɓe Afrik. So ndaneeri fiiltiima ɓaleeri, buuɗal yurmeende fere feeña e winndere, feeña e ɓataake binndaaɗo. Dewo biir, 31 Mbooy, hitaande 2024. Ɓataake men fahati koye taarihaaji annabaaɓe. En njetti joomi men, tagɗo en, konnuɗen hakkunde jeeri e waalo, wi kam tan yen ndew ɗum. En njuule annabi men tedduɗo, cuɓaaɗo korsuɗo, korsuɗo e ɓerɗe men, mo njamirɗen yen njuule kala sahaa. En nduwaniima jinnaaɓe men, jeyɓe sababu woodeede men e o duniya. En njetti, en njaari khalifa men diine aada kala. Musidɓe tedduɓe, taweteeɓe jookli winndere, Senegal, Mauritanie, Mali, Gambie, Guinée, diaspora o kala. Moni pop ɗo heedi, min calminiima, min njuurimaama, min nduwanimaama, min ñaagimaama duwaaw. Alhamdulillah, en njetti Allah subhanahu wa taala. En njuule annabi men tedduɗo mo jami kise ngoni. En ngarti e alede hannde jokkude yewtere men, taw ngonɗen koye taarih annabi Ibrahima. Eɗen njaada e Ceerno Haali Abdullahi Sy, haa ɓuren waawde faamde holi oɗo heen gonnooɗo annabi Ibrahima, mo ngannduɗaa jangtaaɗo e Qur'aana biyaaɗo ko sehil Allah. Musidɓe tedduɓe, eɗen mbiya tan, hade men yettaade yewtere meɗen, musidɓe men waɗooɓe bandaaji ne piila, walla ne piila vidéo ŋaaji, ene kaala heen to bannge dewe Allah, ko ni juuldete, ko ni juuldete, ko ni juuldete. Yo ɓe tinnoto, ɓe ɓeydo kadi tinnande, taw moni kala ko laamndeeraagu puusi ɗum en. Kono hannde yimɓe heewɓe ne njogii heen ngaanuma, sabu bandaaji ɗi e vidéo ŋaaji ɗi luurondira no feewi. O ara wiya ni, goɗɗo ara wiya ni, goɗɗo ara wiya ni, huunde wilata ko hakkillaaji ɓeen ɓe nganndaa, walla ɓeen yiɗɓe waɗde, ndonka anndude no mbaɗiri, sabu luure keewɗe garɗe heen. Ɗum noon, eɗen mbiya banndiraaɓe, onon hettotooɓe, kala dingiral ngal ngonɗaa, kala wuro ngo ngonɗaa, kala galle mo ngonɗaa, almuudo ne ɗoon naamndo ɗum. Kala neɗɗo gonɗo yeeso ma, jonaaɗo ma, naamndo ɗum no naafilirte, no rewrete Allah, anndin ma. Kala vidéo ŋaaji e audio ji keewɗi luure, jiiɓi hakkille ma, ndonkuɗaa faamde, accu woto waɗ. Dingiral ngal ngonɗaa ngal, almuudo nan ɗoon ñande fof ne waajo. Galle mo ngonɗaa o, almuudo nan ɗoon ne waajo ñande kala. Wuro ngo ngonɗaa ngo, almuudo nan ɗoon ne waajo ñande kala. Yaɓɓu koyɗe ma njaha. Naamndoɗaa ɗum haa sella. Mbaasa wonde caggal audio ji ɗin e vidéo ŋaaji ɗin, ndonka anndude heen ko mbaɗata. Sabu hanki en keɓi bandaaji keewɗi. Yimɓe ne nganndi e koye men. Eɗen nganndi balɗe 10 cakkitiiɗe, dewe Allah ne keewi heen. Kono bandaji garɗi e maɓɓe ɗi pop ko luure ɓole. Ɗum noon yo Allah wallu men, reena en naafila. Moni kala ne foti naafilirde no wawiri. Ngayna nduwoɗa no mbawirɗa e Pulaar. Naafila no jiɗirɗa, no mbawirɗa. Simoore ma Fatiha ko pawɗa hen fof, ene sellanma ko naafila. Anne ma o Allah sohli, sa gayni nduwoɗa lelɗa e jaam waal. Sa fini kadi, alhamdulillah, e jaam ñallu. Ceerno Khalid Abdoullahi Sy, mi salminima, mi juurimama, mi mbaraɗanima, a fini. Alhamdulillah, yo Allah ɓeydan en jaam. Eɗen jaaha ha toon to Ɓundu, Seleng, wuro Himadu. Sinthiou Dialiguel, kono kadi Seleng, juuroɗen Ceerno Mouhamadou Seck, jangguinowo Qur'anil Karim ngana, mo ganduɗa hande duɗal ngal ne yeyni, lappipine sukaɓeɓe Qur'anil Karim e ɗemgal français kala, aɓe mbaddi hen, to ene hunde en yaaha. Ɗon ɗo Kidira, juuroɗen Ceerno Habous Diallo, jeyaɗo Allah moƴƴo o. Ɗo Naayi, ko noon ne kadi jehen ha toon to Lewa Hammat, Lewa Hammat naaɓe kala. Min salmini mon, min calmini mon e dow inde Ceerno Basiru Diallo e joom suudu mum, kam e tokara meɗen. Alhamdulillah, Ceerno Basiru, mi salmini tokaram, Sar Abdoulahi Sarr. Alhamdulillah, yo Allah wurno barkina. Mi salmini neni meɗen, nene Harana Ba. Mi wi yo duuso ngo ɓooy. Mi salmini wuro ngo kala. Mi salmini mawɓe wuro ngo, jeunesse wuro ngo, e enɗam ngal kala. Yewtere buuɗal yurmede, min e Ceerno Khalidou kala, min calmini on. Ko noon ne kadi sohna Mariata Sare, ha to Mbaxanaɓe, mi salminima. Mboɗo hestitina duwaw. Joom galle jaaɗo o, nde weleede Allah ɓeydoto e makko, ɗon ɗo tawete aljanna, illiyina. Ya Rabbi, min calmini Mbaxanaɓe fof e dow inde maɗa. Fete ñebbe naaɓe, pop en calmini ɗumen, kono kadi ha to Aynu Maadi, juuroɗen galle Ceerno Mouhammad Diallo, calminen, juuroɗen dendagal enɗam makko e ɓesgu makko kala, ha e Gudiri naaɓe kala, ha to Tamba. Kono kadi, jeen ha to Gurel Ndiaye, taw yen toon Mouhamadou Ba, neɗɗo moƴƴo, baɗɗo fayida, daraniɗo weltare ɓiɓɓe fulɓe, daraniɗo fedde heblo sukaɓe Afrique, kono kadi ko dariɗo darde tinde e suudu men, SAS Mouhamadou Ba. Mi salmini Hawwa Ba, mi salmini sukaɓe ma fof ha toon to leydi France, nde tawno darde ma ene yooɗi, ene feewi, gila e weltare ɓiɓɓe fulɓe, ha e nokkuji goɗɗi kala, korsa ma e gilli ma, yo duuso ngo ɓooy ya Rabbi. En calmini dendagal bandiraɓe julɓe kala to tawete e nder jokuli e an keɗiɗo o, gonɗo e heɗade o, mi salminima ɗon, mi duwanimama ɗon, ya Rabbi. Ceerno Khalidou, mi hestitini kadi salminandu, mi duwanimama, mi wima bisimilla maɗa, calmina bandiraɓe, ngaren e jewte meɗen, mi wima assalamu aleykum wa rahmatullah. Gañe mo gañeɗa ko ɓurɗo winde, holi fo mo jiɗata, Allah yiɗama. Gañe mo gañeɗa ko ɓurɗo winde. Wa aleykum assalamu wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Seydi Sarr, mi salmitimama, mi weltanimama, mi ñaganimama Allah moƴƴere. To gonɗa fof, mi ñaguima Allah, yo kisal Allah e weluyo mum e nden ka mum won e ma. A jarama de. En calmini dendagal julɗo ɗo woni. En gardini e calminali tedduɗi ɗi jinnaɓe men tedduɓe wonɓe sababu wodede men e oɗo aduna. En calmini serenɓe men ɓe kala. En calmini giɗo men, ceerno men, Alhaji Ceerno Mahmoudou Belli Mbaye. Ko noon ne kadi Ceerno Khalil, en calminima, Abdallahi Khalil, giɗo men, giƴi men, sehil men. Ceerno Ahmad Tidiane Sakho, Ceerno Moustapha Sakho, Ceerno Mouhamadou Bacca Sy. En calmini serenɓe wuro ngo kala. Kono noon, alhamdulillah, en calmini dendagal Dondu naaɓe. Ko alda e limtude. En calmini dendagal Dondu naaɓe. Yo Allah yoɓon moƴƴere. Yo Allah ɓamtu sukaaɓe wuro Downdu naaɓe. Yo Allah hokkuɓe sagooji maɓɓe. Yo Allah newnan ɓe kala ko ɓe ɗaɓɓata. Gilli mon e am, mi tini, ɗi njettiima. Golle mon paayodinɗe, mi yii, mi tini, yettiima. Yo Allah yoɓ on moƴƴere. Yo Allah yoɓ on moƴƴere. Yo Allah ɓamtu wuro mon ngo. Yo Allah ɓamtu wuro mon ngo. Barke Annabi sallallahu alayhi wa sallam. No njiɗirɗon kam ni, ko min ɓuri yiɗde on. Kalif mon Allah koye mon. Yo Allah waddu en haa ɗo en ceertata. Enen fof ma en njiidir e jam. Njooɗoɗen, kuccondiren, calmondiren, njeewtiden. So hawre weleede Allah. Mi weltaniima on. En calmini mawɗo moƴƴo Ɓooy Ñaŋ to Ngijilon. Yo Allah yoɓ mo moƴƴere. A jaaraama de. Baye Fall Ceerno Mahmoudou, mi salminiima. Saydou Lamine, mi salminiima haa to Soringo. Mawɗo moƴƴo Banel Ba, mi salminiima. En calmini Kaw Makam Sy haa to Kongo. Kono en calmini Hawoy Abdourahmane Salif Samba Oumou. A jaaraama. En calmini Houley Ba to Nganno. Kono en calmini Fati De haa to Makama. En calmini musidɗo men, giɗo men Ceerno Huudu Diallo to Moropa. Kono en calmini Aissata Sarr. Yo Allah yoɓ ɓe moƴƴere, mboɗo heɗo calminaali ma ñande fof e dental he. A jaaraama. En calmini Nayru Lam, mawɗo moƴƴo. Kono en calmini Fati Mamadou Polel haa to Sinthiou Bamambé. En calmini Sohna Dieynaba ko bani men debbo. E kono en calmini Rahmatullahi Sall, ɓurɗo anndireede Rama Sall, ko banndiraaɓe men rewɓe. En calmini ɓe no feewi. Yo Allah juutnu nguurndam. Kono en calmini Kodda Baru haa to Mauritanie. En calmini Habi Jeewi to Mauritanie. Kono en calmini denɗam Hourey Ndiaye ñaamo ñebbe haa to Mauritanie. En calmini Bano Sow haa to Mauritanie. En calmini Seley Wele, giɗi meɗen, yo Allah yoɓe moƴƴere. Kono en calmini Hawwa Amadou, fof ko Mauritanie. En calmini Sy Kadja to Mauritanie, kono en calmini Aissata Diaw, ɓe fof ko Mauritanie naaɓe. On njaaraama de, Allah yii golle mon. Golle mon fof mi tini, ɗe njettiima mi. Yo Allah yoɓ on moƴƴere. Yo Allah yoɓ on moƴƴere. Yo Allah hokku on sagooji mon. Ya taw Allah fanno tan, ko haa gannondiral men wooda. Kala ko ndonkuɗon ɗon dañde, Allah newnan on. Barke Annabi sallallahu alayhi wa sallam. Yo Allah hokku on sagooji mooɗon. Mi weltaniima on no feewi. En calmini denndaangal juulɗo ɗo woni. Kono en calmini Kadja Boli, taweteeɗo to Le Havre. Mi salminiima calminaali tedduɗi, timmuɗi. Yo Allah yoɓe moƴƴere. Min naamndo saɗa selli, mi wayrima nande. Saɗa selli tan, Allah yettaama. Ko ya wona jam tan. Seydi Boli, mi salminiima, mi salmini galle o, mi salmini ɓesngu ma, joom galle ma fof. En calmini musidɓe men kala ɗo mbaawi wonde e jookli winndere nde, ko aldaa e limtude. Musidɓe men nen toon to Le Havre, so Allah jaɓi, haa janngo ngarten e maɓɓe, so hawri e weleede Allah. Ɓuri tiiɗde tan ko neɗɗo wona e ɓernde ma, ngona e ɓernde makko. Ɗum noon mi salmini on. Ɗum noon Seydi Sarr, konngol arti e ma, ciftina en to njarannoɗen e on sahaa, njokken golle. Kono mi salmini ɗo Mamadou Salli Seck, musidɗam giɗam e joom suudu mum moƴƴo o, baawɗo teddinde hono Habi Gawlo, ko ñaamo ñebbe noon, ko Njaayo yetta. En calmini kadi jinnaaɗo men moƴƴo, hono neene mum Ceerno Mamadou Seck. En calminiimo no feewi, en ñaagiimomo du'aa'u, hono neene men Jaari Mbenge. Ɗum noon, Seydi Sarr, ciftinaani to njarannoɗen e on sahaa, njokken golle, jaaraama. Seydi Sy, Ceerno Khalidou, a salmitaama, a juuraama, kadi a weltanaama no feewi. Ɓe calminɗaa ɓe kala e dow ɗemɗe maɓɓe, min calmitimaama. Ko nduwiɗaa ko kala, min mbiya amiina ya Rabbi. Ɗum noon, musidɓe tedduɓe, hettiyankooɓe yeewtere mon, Buuɗal Yurmeende Taarihaaji Annabaaɓe, Ceerno Khalidou, ngonɗen koye baaba Annabi Ibrahim. Hoddiiɓe makko e ngol ɗo henna caangol ngari e makko ngam woytaade keeweendi jawdi makko, haɗi jawdi mumen haaranduru, ɓittiniiɓe, ɓe ñaagima nde o dirtata seeɗa no fotiri kala. Ko ɗon woni ɗo jaraten hakkunde maɓɓe e baaba Annabi Ibrahim. Bisimilla maɗa. Seydi Sarr, mi salmitimama, mi weltanimama, mi ñaganimama Allah moƴƴere to gonɗa fof. Mi ñaguima Allah jam e kisal e ndenka e udditare e yaajede yo won e ma. Mi jaahi Annabi men tedduɗo sallallahu alayhi wa sallam. En jetti Allah, Allah gartirɗo en ɗo e wawde addande en jewte ɗe gownoɗen addude, taw eɗen goni e galle Annabi Ibrahima, mo jam e kisal woni e mum. Alhamdulillah, en calmini Baba Sildou Mbodj. Kono en calmini mawɗo moƴƴo biyeteɗo Baba Daouda Thiam e nen Munoy Seydi Mbodj. Seydi Sarr, ɗo mbiɗa ɗo ko ɗon tigi jarannoɗen Annabi Ibrahima, yimɓe makko ɓe o hodduno e gonɗon wuro wiyetengo Wadi Sabi'i. Ɓe ngari to makko ngam ñaagademo caggal jawdi makko ene heewi e wuro he no feewi, ɓe mbawa dañde ɗo ɓe ñammini ndambiri maɓɓe. Ɓe ngari ɓe mbimo, "Gorko moƴƴo, min ngari, min gaddi noon ko haaji won ko min ngari ñaagadema." E on ɗon saha ɓe ngari ɓe jettimo, ɓe mbimo, "Minen de min jinno ko yewtidde e ma, min paamodira e ma. Aɗa andi an ka moƴƴo, Allah adduma honnuma ɗo. Ɗo koɗɗa ɗo noon hankadi jawdi ma e ndammiri ma ene ɓeyɗo, ene ƴuma. Machallah, noon ndammiri ma ndi heewi no feewi. Yo Allah yaw ɓeyda." Joni noon ndammiri ma ndi no heewri e wuro he ni, ene ɓitti wuro ngo no feewi. Wuro ngo ne ɓitti ngam ndammiri ndi. Wuro ngo mawnani ko wuro tokoso. Joni noon min jinno ko so tawi ala ko bonnantuma, ko e yeeso ñaagunde noon min ñaagimama. Tan costa, tan jaha yeeso seeɗa. Ene wawi kadi daña toon yaajede ɓurde nde dañƴa ɗo nde. Taw kadi minenne ndammiri keddiɗi e wuro he ɗi ene mbawi durde ɗo taw ala tampere. E yeeso ñaagunde noon min ngari min ñaagoma. Ɓe kalnimo kan haala kanko Annabi Ibrahima, neɗɗo Allah kam sattata haalande hunde, taw hunde nde haalda ko Allah. Haala haaldaka Allah, haalana kadi ko neɗɗo Allah, ɗum fotata sattude. Ɗum noon Seydi Sarr, konngol arti e ma e on saha, jokken golle. Seydi Sy, Ceerno Khalidou, eɗen jogii ɗo heen no ɓattaake giwɗo e jiyaaɗo Allah gooto, moƴƴo, mawɗo. Omo neli men faade renndo ngo. O wi en tinno nannen ɗo heen ɓattaake o no fotiri kala. O wi e he mon dente julɓe hettotoɓe yewtere buuɗal yurmede. Omo ñaagi yimɓe ɓe yoɓe tinno e nder kewuji ɗi ɓe mbayra jaɓɓal seeɗa. So tawi ko jenayse walla ko inde walla ko wawi wonde fof so yimɓe jooɗima, aɗa andi yimɓe fof so jooɗima, moni kala tokkodirta koye nofuru goɗɗo o walla tato moɓɓodirɓe ɓe, gon ko waɗi ngunu, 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 ngunu ne kalda. O wi ɓayde dental ngal weeɓani ko jenayse yo, ko inde yo, ko neɗɗo artiɗo walla ko koɗo ari ɗo, yimɓe tinno so ɓe calmodiri ɓe gayni, ɓe cuɓo neɗɗo gooto bawɗo yewtede ɓe. So tawi yewtande ɓe ko histoire wuro ngo, ene moƴƴi. So tawi yewtanta ɓe ko histoire développement, ko fati ɓamtare, ene moƴƴi. So tawi yewtanta ɓe ko darde neɗɗo e galle mum, e wuro mum, e taaridi mum, ene moƴƴi. So tawi kadi yewtanta ɓe koto banggue diine hakkude maɓɓe e Allah, ene moƴƴi. So tawi kadi yewtanta ɓe koto banggue cellal ɓalli, ene moƴƴi. Neɗɗo goto ummo daro, yewtana ɓe, kene won hedde waktu walla feccere waktu, so gayni kadi ɓe nodda goɗɗo yewtana ɓe. Haqqillaji maɓɓe ngalɗa, jonde maɓɓe waɗa barke, ɓura kadi wadde nafoore. Kono holliti jeunesse men wonɗo yaano, nde wari ɓe ñalli ko jooɗade tan, gila 10 heures, ha fayen ma tisubar, ko hay goto haalta ko waɗi fayida, ko ngunu, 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 ngunu. O holliti noon, o tawi noon ɗiɗo hen waktuji kala ko perdude temps, taw kadi ganduɗa wonko wawno hejje hen ha heewi. Ɗum noon iwi koye mawɗo o, battina haqqille hunde kala ko ma jangge, teskoɗen no moƴƴi, ƴeewen holko nafta hen. Ceerno Khalidou Abdoullahi Sy ko Annabi Ibrahima jaabiɓe caggal nde ɓe kaali goƴa maɓɓe faade hen koddigal hakkude maɓɓe Annabi Ibrahima. Seydi Sarr, mi salmitimama, mi weltanimama no feewi, mi ñaganimama Allah moƴƴere to gonɗa foof, yo jaam Allah e kisal mumen nden ko mum won e ma. E on ɗon saaha, fodde no mbiɗen ni, Annabi Ibrahima, yimɓe makko ngari kalnimo ka ɗo haala. Alhamdulillah, ko neɗɗo Allah, o sattinta haydara, ɓayde kay ko hunde addirande Allah. O wi, "Aha, mi nani ko kalɗon ko, kadi mi faami, e kadi mi jaɓi. Mi nani, mi faami, e kadi mi jaɓi." O haalni ɓe ka ɗo haala kanko Annabi Ibrahim. Joni noon, o felliti, o felliti hirnude, o felliti yaltude ɗon, o sosta ko ɓenna yeeso. Caggal ɓe kalnimo ka ɗo haala ka ɓe kalnimo. En calmini ɗo Ceerno Ahmadou Sy, tollo Havre, kanko e cuddiɗo makko Sohna Fadimatou, jaafoɗon noon. Seydi Sarr o felliti yaltude e nokku he, caggal yimɓe wuro ngo ngari ñaagimomo. O felliti yaltude wuro ngo. Joni noon, o noddi galle makko, o haalniɓe, omo yiɗi ɓe cosɗa, ɓe njaha yeeso seeɗa, ngam ndammiri ndi heewi. Jaltugol makko noon nandata e jaltugol Sa'alabat, wonata gootum. O felliti yaltude wuro ngo, o rendini ndammiri makko e bagasuuji makko e galle makko, ɓe njalti. E on ɗon sahaa, o wonduno tan ko e cuddiɗo makko gooto, ene wiye Saratu, e korɗo maɓɓe ene wiye Hajara, kanko Annabi Ibrahima alayhi salatu wassalam. Ɓe njalti e on nokku, ɓe njehi. Nde ɓe njehi nde, ɓooyaani tan, eɓe njogino boyli, boyli ɗi ko jeeɗiɗi e wuro he. Kanji fof eɗi mbanno ndiyam, eɗi ƴooge no feewi. Kala heen woyndu ɓuri wondu ndu heewde ndiyam. Kanko Annabi Ibrahima, nden o yalti wuro ngo, o yehi. Ɗin boyli ɗi mbimi ne kewno ndiyam, kanji fof ɗi kori, ɗi natti addude ndiyam. Seydi Sarr, konngol arti e ma e on sahaa, jokken golle. Est-ce que Allah? Ko Allah tan woni Allah. Ceerno Khalid, ɗo wonko jannginta heewi. Ɓe ñaagiima baaba Annabi Ibrahim nde sostata seeɗa, sabu jawdi maɓɓe ronkude haarde, sabu jawdi muɗum. Tene moni kala yahata koye arsiqaaji Allah subhanahu wa taala. Won gonowo e galle, won debbo desereɗo e galle. So yalti galle o tan, galle o ñifat. Tawno kanko woni hoodere galle o. So yimɓe ngari, ko kanko jaɓɓoto, kanko yarnata ndiyam, kanko lootata, kanko yewtata, kanko laaɓi reedu, kanko teskete. Ñande mbaɗɗa ɓori ɓori haa ceerɗa mo yalti galle o fof, galle ma ñifa. Kala mo ngadduɗa ɗon goɗɗo ko fitina tan e bone wontata ɗon. Ɗum yiyama haa wayno leydi. Won jalto wuro, wuro ñifa. Won garowo e nokku tan, nokku fof huɓɓa, yeyno. Kaasi ton ɗemmo, ene waɗi, ene wayno leydi. Wonɗo neɗɗo ferata ara e wuro tan, taw ko ceernaajo, o jooɗo e wuro mo janngina. Wuro ngo huɓɓa, ɓamto sabu innde makko. So o remi, o dañat. Kala ko o waɗi, o adda e wuro he. Haasidaagal naata ɓe kaasidanooma, o yalta wuro ngo, wuro ngo ñifa. Eɗen njogii heen dalillaaji laaɓɗi. Walla jooni jooni neɗɗo ara e wuro, huɓɓa heen commerce mawɗo, woni heen commerce. Yimɓe woɗɓe njaro kaasidanooma, o yalta wuro ngo ñifa, o fayi baŋnge goɗɗo. Ɗeɗo geɗe kala ko geɗe Allah. Kadi jiyaaɗo Allah en kaalino ñanden mbiɗen, neɗɗo wota sattin haydara. Kala ko cattinɗo Allah sattinan ma. Neɗɗo kañum woni lekki mum. Sa sattini, Allah sattinan ma. Sa newni, Allah newnan ma. Ñande kala nodda Latif, te nana wona Latif. Holno keɓirta Latif? A wawa. Ɗum no en newato. So en newima, Allah newnan men. So en catti, Allah sattina men. O haali ɗum. Ceerno Khalidou, ɓayde boyli kori, calli kori, ɓulli kori, aɓene guurde ɗen caɗele, holno ɓe mbaɗi? Mi salmitimama lawol gongol Seydi Sarr, mi ñaganimama Allah moƴƴere. En calminiɗo Ifra Karfa Sow e Sohna Hawwa Sow. Yo Allah junnu gurdam mon hokkon cellal. Kono en calmini Seydi Seyni Karfa Sow e cuddiɗo mum Sohna Aissa Soumaré. Seydi Sarr, Annabi Ibrahima yalti ngel ɗo gurel, boyli gonnoɗi hen ene mbaɗi ndiyam ene ƴoogue ñande kala, boyli ɗi kori natti addude ndiyam, Seydi Sarr. Deke boyli ɗi ko ɗi mbaɗno ndiyam ko, ko barke Annabi Ibrahima. Addannoɗi wadde ndiyam haɗi keewi ko barke Annabi Ibrahima. E on ɗon saha ɗi natti addude ndiyam, ɓe natti dañde ndiyam nde wonde e on ɗon saha ndiyam weeɓani, satti, wonano joni ni. E on saha ndiyam ne satti, heɓotako. Sa ƴeewi Jurhum naaɓe tawnoɓe Annabi Ismaila ɓi Annabi Ibrahima o ɗo Makka ɗo, ɓe gonno ko e yilade ndiyam, eɓe donki dañde, eɓe jogui ko ɓe ñaami kono ɓe ngala ko ɓe jari. Ay nde ɓe tawi ɗon beelel ndiyam, ndiyam ɗam ganduɗa ko koyɗe Annabi Ismaila yaltinno ɗum, ko deɓel tokosil, kono Allah e mabɓe sattede ndiyam, ɗum woni sababu ɓe koɗi ɗon kamɓe ɓeɗo Jurhum naaɓe. E ɗin ɗon duuɓi, e ɗin ɗon sahaji, ndiyam ene satti no fewi. Joni noon nde Ibrahima yalti ngo ɗo wuro tan, ndiyam ɗin ɗon boyli hori natti addude ndiyam. E on ɗon saha yimɓe hewɓe maayi sababu nde ɗomka maayi ɗon. Ko kawis no fewi Seydi Sarr. Joni noon yimɓe wuro ngo kadi noddodiri, ɓe mbaɗi batu. Ɓe mbi oɗon gandi gila oɗo mawɗo moƴƴo yalti wuro ngo. Gila nden dañƴen caɗele. Sibi saɗede haaɗi tan ko e hodde nokku mo ala ndiyam. Eɗen gandi gila o yalti wuro ngo, boyli men ɗi kori, nattuɗen dañde ndiyam. Sen mbelama eɗen mbawi wiide mataw ko jaltugol makko ɗo nattini boyli ɗi wadde ndiyam. Heddiɓe ɓe mbi, "Aha, ɗum kam ko hunde lamde." Sibi gila o yalti ɗo ha joni, boyli ƴogetenoɗi jamma e ñalawma, nde garɗa fof tawa ndiyam ne heewi. Nden noon ko ɓulli, wona boyli no gandirɗen boyli joni ni, ko ɓulli wonno. Joni noon holno mbatten ɓe ngoni e disnodirde. Ɗum noon Seydi Sarr, konngol arti e ma e on saha jokken golle. Caɗele nataniɓe, eskey. Ko siftinde tan musidɓe tedduɓe. Ndentoɗen yaltinde won yimɓe e galleji, walla e gure men, walla e palasuji men, walla e gollorɗe men moƴƴanta en. Kala hen ko yiyano, won jogotoɗo hoodere nokku yeyno, cikkon ko onon hankkadi mbaɗani koye mon taw ala. Ɗum ko hunde jalde rentade. Jiyaɗo Allah goto tedduɗo, korsuɗo, moƴƴo, Ceerno Idrissa Sambu Sambu, mi wiyatamo Ceerno Sambu, jiɗɗo ha woni gonga, laatiɗo. Mi salminima, mi juurimama e wasiyaji maɗa, e duwuji maɗa, ko nonne kadi e gandal ma, e yiddema annabi o sallallahu alaihi wasallam, e yiddema anduɓe, kala ɗo nanɗa gando, a wittat ɗum. A jarama de, ka moƴƴo sanne. Ceerno Khalidou Abdoulahi Sy, ɗo kalaten baba annabi Ibrahima e ngol ɗo cangol ɗo. Won jaltowo e nokku moƴƴanta on nokku, aɓene pewja holno ɓe mbaɗata. Eɗen calmino dendagal lowre naɓe kala e dow inde Yaya Adama Awo ha toon to Ganguel Mama Demba. Eɗen gandi lowre kañum ne jeeya e nokku ɓurɗo sattude ndiyam. Eɗen mbaɗa erango tan ɓen wonanɓe sakkotoɓe boyli, walla wallitoɓe yimɓe e njaram, yoɓe tinno ɓe mbatta hakkillaji maɓɓe to bangge wonande lowre. Lowre ene jeeya e nokku ɓurɗo sattude heɓde ndiyam. Lowre ene jeeya hande e nokku e nder leydi Sénégal, nokkuji ɗi ganduɗa heɓde hen ndiyam wona hunde wemde tene, ko yimɓe nguuri toon, teni kadi ɓe nguuri hen sahaji ko caɗele to bangge ndiyam. Ɗum noon, aɗo katojini hen, kala kay mo ganduɗa Allah ne rokki ɗum yaajede e fartaŋe, wawde wallidde yimɓe e boyli e goɗɗum, bisimilla mum toon to lowre. Ceerno Khalidou, ɗo pejarɗo hen, hol feere nde ɓe dañi, ɓayde ɓe ngala ndiyam. Mi salmitimama lawol gongol Seydi Sarr. Mi weltanimama no feewi, yo kisal Allah wone ma. En calminiɗo en mawɗo moƴƴo, Baba Demba, Demba Dene, ɓurɗo andirede ɗo Haruna Coulibaly, kono en calmini Yaay, mbiyaɗo Hawwa Abou, en mbimo Seydi Ndiaye, ñamowo ñebbe noon. Seydi Sarr, yimɓe ɓe, ɓe noddodiri, ɓe kaldi, eɓe ndisnodira holno ɓe mbatta caggal boyli ɗi natti addude ndiyam. Yo ɓe ƴeew feere gila law, gila kamɓe fof ɓe mayani, sibi neɗɗo wawa wonde ɗo yarata. Sibi wone maɓɓe mayɓe, eɓe laaɓa ko ɗum wariɓe, ko ɗom ka wariɓe. Joni noon caggal ɗum ɓe jewtidi, ɓe kawri yo Annabi Ibrahima artu, yo ɓe ƴeew no ɓe mbaddi feere ha Annabi Ibrahima arta. Ko ɗum tan woni feere nde. Ɓayde o yeehi tan boyli kori, ƴeewen artirde mo, mbele boyli ɗi ina mbatta ndiyam. Ɓe kaldi kan haala, ɓe kawri wonde yo ɓe mbad feere no Annabi Ibrahima artiri. Ɓe ƴetti yimɓe, ɓe cuɓi ɗumen, ɓe neli ɗum yo njaato Annabi Ibrahima hoɗi joni to. Ɓe ɗaɓɓa e Annabi Ibrahima yo artu e wuro he. Ii, ɗum de hawnima no feewi. Ɓen jeehi payi to Annabi Ibrahima Seydi Sarr. Ɓe jettima to Annabi Ibrahima hoɗi joni ɗo. Ɓe ɗaɓɓiri Annabi Ibrahima yo artu. Minen de wuro ngo fof rendi hawri. Ɓe mbi ɓe jiɗi ko ngarta e wuro he. Ibrahima wiɓe, "Ɗum kam holno wonirta? Onon ko onon ngari ñaagi ɗon kam. Mbiɗon oɗon jiɗi mi joño seeɗa. Ngam sifa ndammiram ndi eɗe keewi doole. Wuro ngo wawanaɗi. I joni noon mi joñima. Kadi ngarton mbiyon kam yomi artu e wuro he. E jafade kam gartal ngal mi wawa artude." O wi ɓe dani kanko Annabi Ibrahima alayhi salatu wassalam. Ɓe mbimo ala, tinno min ñaagimama tan artu. O sali kanko Annabi Ibrahima, o jaɓani artude. Ɓe kalnanimo noon hol sababu mo ɓe mbiri yo artu o. E on saaha ɓe ñaagimo tan ɓe jiɗi ko arta. Ɓe cuwa haalandemo sababu o. Kanko ne o sali, o wi ala, yo ɓe jaafomo tan, yo ɓe ngaccu tan, o hoɗa to hoɗi ɗo. Ɓe ñaagimo kono o jaɓani. Ɗum noon Seydi Sarr, ko ɗon konngol arti e ma e on saaha jokken golle. Ɗon woni ɗo fulɓe mbiyata, "Nange yornata ko hollaka." Nange yornata ko hollaka. Jafoɗon de, sosoɓe Guèye Guèye ɓe, rahmatullahi Guèye, mbaɗe feere accon dande kadi. Nange yornata ko hollaka Ceerno Khalidou, kamɓe ne ɓe ngari, ɓe kalni baaba Annabi Ibrahima, kamɓe mbino yalto yalti, ɓe ngarti, ɓe mbimo yo artu, alay sago waɗa dalil. Alay sago waɗa dalil, ɓe kaalani. Baaba Annabi Ibrahima jaɓanani ɓe. Mbete ɓe kaali walla ala ɓe deƴƴu tan ha oɗo saaha. Seydi Sarr, mi salminima laawol gongol, mi weltanimama no feewi, mi ñaganimama Allah moƴƴere. To gonɗa fof, yo kisal Allah e nden ka mum wone ma. En calmini Baba Lowel Mbodj. Kono en calmini e Nene Rugi Diallo. Ko ɗon calminɗen Deede Mbocel taweteɗo hannde to Afrique. Yo kisal Allah wone mon onon kala. Seydi Sarr, ɓe mbi Ibrahima yo ar, Ibrahima wi ala, yo ɓe jaafo ɗum tan, kañum dañata arde. Ɓe pelliti noon haalande Ibrahima holko woni sababu wiide ɓe yo artu e wuro he. Ko nden ɓe pelliti haalande mo. Ene gasa so fellitino artude gila nde ɓe ñaagimo adana nde, ɓe kalantamo holko woni sababu, walla hay so ɓe kalnoyimo wona ɗon e ɗon. Kono nde ɓe ɗaɓɓirimo artude, o sali, taw ɓe peññinananimo sababu o. Caggal o salimo noon, ko nden ɓe pelliti haalandemo holko woni sababu min jiɗi garta. Joni noon, ɓe kalnimo ko woni sababu yidde maɓɓe o arta. Ɓe mbi, "Ibrahima, sa yi min ngari ga, addi min ga henna, ko gila jaltuɗa wuro ngo, min natti dañde ndiyam, boyli ɗi fof kori. Ii, min mbawa noon wuurdude noon tan, ala e sago mballa min garta. Sibi sa artani, fewani." Gila gummiɗa e wuro he, boyli ɗi kori, natti wadde ndiyam. Kadi kaari e kaari e kaari e kaari ɓe limti, ɓe mbi ɓen fof ma yi, wari ɓe tan ko ɗomka. Hande o min ngala ndiyam hay seeɗa ko min jari. Kadi jawdi amen ko heewi hen, maayi. Min jinno ko mballa min garta, gona e wuro he. Sa woni e wuro he, emin gandi ko wonno ɗon ko wontat ɗon. No wayi fof, ƴeewen no koddirɗon ɗon, taw hay saɗede wotere wonata. Ɗum de ɓeydi addude min ga, min ngari ñagadema, ya artu e wuro he. Emin gandi ko hebbinno ɗin ɗon boyli ndiyam ko, ko barke ma wonno. I nda joni noon a yeehi a nawori barke ma, min donki dañde ndiyam. Ha woodi mayɓe e jawdi fof maayi. Min jiɗi ko garta, gona e wuro he. Seydi Sarr, konngol arti e ma e on saha, jokken golle. Ko joni ɓe jaɓi haalde, gonga e gonga. Holko jeyi sababu addi ɓe toon, no mbiɗa ni, so baaba Annabi Ibrahima jaɓino artude tan, ɓe cuuɗanno, ɓe ƴeewa mbele barke o koye makko woni walla ala. Ɗum ko ubbude nema wiyete. Woni yimɓe ne ngooti, aɓe keɓira nema sabu neɗɗo. So ɓe keɓi nema o ha gayni, ɓe petta neɗɗo o. Ɓe jejjita neɗɗo o. Ɗum waɗi mbiɗen, heewi balluɗo ma ha ɗanniɗa. Garɗa e nokku dañirɗo, mbattuɗa dañde pettuɗa mo. Jejjitɗa mo, paggoyɗa añɓe makko, aɗa fiira mo. Sabu holɗum? Konngel gotel arno hakkunde moɗon. Geɗel gotel arno hakkunde moɗon. Jejjitɗa nema mo waɗanno ma e barke mo wanje maɗa, ha dañƴa, ha mbawɗa, pettuɗa mo. Omo wona kaw ma, omo wona gorgol ma, omo wona mawne, omo wona miñe, omo wona sehil ma, omo wona hay bam ma, omo wona kadi hay yumma. Neɗɗo o walluma ha barke naatay ma, pettamo. Ƴeewoya goɗɗo oya ɓurɗo wawde haɓade mo e ñifde mo, mbaɗa ɗum sehili. Ubbude nema moƴƴani. Neɗɗo yo salo ubbude nema, nde tawno neɗɗo ko lekki. Neɗɗo ngabbaɗe lekki, neɗɗo ngabbaɗe neɗɗo hayba neɗɗo. Kala mo ngabbuɗa ha keɓɗa neɗɗo goɗɗo, yettu ɗum, woto yejjit ɗum. Kala neɗɗo mo keɓirɗa neɗɗo nafowo, yettumo. Sabu demuɗe neɗɗo fof ko guddiɗe. Uddita demal neɗɗo tan ko neɗɗo. Allah noon rewnata sababu o koye neɗɗo, o udditanma demal. Teni kadi kala gudditowo demal, heewi wonde ko neɗɗo mo ala doole. Miskino, ko ɓe ke uddide demuɗe. Ɗo ɓe gudditanma demal cora, ɓenna jaaha ha goɗɗoya, ɗacca ɗum. En jii hen geɗe kewɗe, en jii hen ko heewi. Sabu laamu e hoore mum, wona alɗuɓe guddita laamu, ko miskineɓe, ɓe ngala doole, keɓata ɗon e ndewa e ma, ene ceppa, ene doga, ene piye, ne mbare, ene bedde garantuji, ha wula, ha ɓalli bona, ha mawɓe yimɓe wonɓe dow keptinma, mbattuma wadde finance uji haalisaji ha paya paale. Sa laamima jejjita ɓen. Ɗum tagi neɗɗo ne hulɓini. Ceerno Khalidou Abdoullahi Sy, ɓe gandi hen caggal ɗum, ɓe kalni Baba Annabi Ibrahim, hol feere nde Baba Annabi Ibrahim waɗini ɓe, ha ɓe mbawa dañde ndiyam e ɓulli maɓɓe korɗi ɗi. Seydi Sarr, mi salmitimama lawol gongol, mi weltanimama no fewi, kadi mi ñaganimama Allah moƴƴere to gonɗa foof, yo kisal Allah e nden kamum won e ma. En calmini ɗo Mamadou Sally Seck, Mamadou Sally Bougal, kono en calmini cuddiɗo makko Sokhna Habi. O yetta ko Ndiaye ko ñamowo ñebbe noon. E hoddiro Allah e bawɗe mum Seydi Sarr, ɓe kalni ka ɗo haala Annabi Ibrahima. Ibrahima wi mi nani haala mon. Kono noon min mi wawa ruttade hankkadi. E o jaɓani ruttade. Ɓe mbimo Ibrahima ma mballa min de gorko moƴƴo. O wi eyyi min mi wawa ruttade so wonama mi ƴewan on feere. Ɓe mbi eyyi bisimilla, holko woni feere nde? Kanko Ibrahima o nangi e ndammiri makko he, ndammiri jeeɗiɗi. O nangi e ndammiri makko, ndammiri jeeɗiɗi, kanko Annabi Ibrahima, o totti ɓen yimɓe arnoɓe ɗon ñagademo yo artu. O wi ɓe ayi ndiɗo ndammiri, ɗiɗo jeeɗiɗi, naweɗe to wuro to. Ɓe mbimo eyyi. O wi son nawiɗe, ɓe mbimo eyyi. O wi ƴetton kala dammuwol kumoyon ɗum to ɓundu woni, ɓundu ndiyam ƴogirtonodu to woni. Ɓe mbi eyyi, hol goɗɗum? O wi ɓe ala kume hen tan, kala ɗo ɓundu ndiyam ƴogetendu woni, ɗiɗo ndammiri jeeɗiɗi, nange dammuwol fof kumon ɗum ɗo ɓundu ƴogetendu woni ɓulli jeeɗiɗi ɗi. Ay so mbaɗi ɗum, ɓe mbi eyyi. O wi ɓe ma kanji fof ɗi mbaɗi ndiyam ɗi mbatta ƴogede joni joni. Kawis Allah, kawis Allah. O haalni ɓe ka ɗon haala, o wi jeehe, ɓe nangi ndammiri ndi kamɓe yimɓe ɓe, ɓe jaadi hen. Ɓe jeehi ɓe mbaɗi no Annabi Ibrahima waɗi ni. Ɓe ƴetti kala dammuwol ɓe kumoyi ɗum e ɗin boyli ɗi Annabi Ibrahima wino yoɓe kumoyi ɗumen. Ɓe ƴetti ɓe kumi toon kala ɓundu, ɓe kumi ɗon dammuwol gotol, tan ɗin ɗon boyli mbatti ndiyam e hoddiro Allah e bawɗe mum e yamirore Allah e Annabi Ibrahima. Ko ɗum waɗi sababu ɗon innirande ɗo inde Wadi Sabi'i. Ɗiɗo jeeɗiɗi. E hoddiro Allah e bawɗe muɗum, ko ni tan ndiyam artiri e ɗiɗo boyli Seydi Sarr. Mboɗo andi ko ɗo yewtere men haɗata hande. So Allah hokki en janngo, hawrude e janngo, jokken Annabi Ibrahima. So hawri e welede Allah, yo Allah hokki en hawrude e janngo. Ɗum noon Sarr, mi duwanimama ko ngonuma mi duwanade, mi ñaganimama Allah moƴƴere to gonɗa fof. Yo Allah hebbinema jam, o hebbinema kisal, o hebbinema ndenka. Yo Allah waɗan en jam, waɗan en sutura aduna e lahara. Yo Allah moƴƴan en, o moƴƴana dendagal julɗo ɗo wawi wonde kala e jokli windere nde. Yo Allah ren julɓe, yo Allah moƴƴan julɓe, yo Allah humtu haajuji julɓe kala. Kala julɗo ɗo woni, kanko andi haaju makko. So cellal o yiɗi, yo Allah addu cellal. So haaju tiiɗirɗomo, yo Allah humtanmo haaju o. Barke lewru korka ndu, barke deftere Qur'ana teddude nde, barke nulaɗo makko tedduɗo o, sallallahu alayhi wa sallam. Yo Allah ittanmo goƴa makko o. So tawi ko saɗede gondigal ko hakkunde debbo e gorko resondirɓe, ɓe donki wawrude, yo Allah addu pamotiral hakkunde maɓɓe. So satti, satti, goto fof ko ɓuri moƴƴude e mum ko, yo Allah waɗan ɗum. So nawlodirɓe donki wondude, yo Allah addu kawral. So feseraɓe donki wawrude, yo Allah addu pamodiral. So jiiduɓe yumma e baaba worɓe donki wowrude, yo Allah wowodir ɓerɗe maɓɓe, Allah adda pamodiral. Yo Allah moƴƴan en e kala banggeji. Amina ya rabbal alamina. Amina. Seydi Sarr, mi ɗaccuma ha Allah hokken hawrude e janngo, e on saaha jokken Annabi Ibrahima. Ɗum noon, assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. يا رب سلم ثم سلم على النبي أول شفنا وويل. يا رب سلم ثم سلم على النبي أول. Ceerno Khalidou Abdoulahi Sy, a jarama, yo Allah yo moƴƴere. Ɗo ɗo kalɗa Wadi Sabi, ngol ɗo hen cangol innirangol wonande baɗal gollal ngal baaba Annabi Ibrahima waɗi. E dow inde Ceerno Abou Baydi Kaw, e dow inde mami men, jaati men Maliyel, mo ganduɗa Mauritanie, Sénégal, ha tenti noon garli rewo, garli worgo, walla mbiyen garli rewo ha fenma jaam caɓi. Eɗe keptinno gandal oɗo hen debbajo mo ganduɗa, min mi tawanimo e aduna ni, ko ganduɗa keptinanoɗo gandal labɗo reedu no fewi. E dow inde makko, kanko oɗo hen Maliyel, taweteɗo hande to aljanna, ene ɓira toon ɓirɗam, nde tawno ɗum wonno gurdam makko ga hen. En lotiri yimɓe haalis danejo tal faade ɓamtare, ene yeeɓa piindi aljanna, ene yara e weendu Kawsara. Ya Rabbi, an e Kumbel Mali, e Abdoul Jinda, e dendagal maɓe julɓe kala. Yo Allah yommon toon moƴƴere nde ha timma. Ngam barke oɗo hen debbajo biyetenoɗo Maliyel, e ko safri, e ko alɗini, e ko reeni, e ko hisni, e dow inde makko, e dow gandal makko, e dow gandal Abou Baydi. Eɗen dokka bandiraɓe taw ko ɓernde lamde ceer. Barke, barke, sa nani galle barkinɗo, ha barke o feeñi. A nani galle barkinɗo, ha barke o feeñi. Walla ko boutique, walla ko usine, walla ko société, walla ko duɗal, walla ko nokku tan barkinɗo ha barkini, ha ganda oɗo nokku kam barkini, walla ko galle ɓesnuɗo, ɓesngu barkingu, an galle mon wayani noon, walla ko ngesa moƴƴe barkinba, ɓurba gese kala, an ngesa ma wayani noon, kala nokku mo larɗa tawɗani barkini, ene hecciɗi, ene feewi, te ene barke, ene heewi mum. A ƴeewi, a ƴewtindima, a tawi wona politique woni less, wona peeje goɗɗe ngoni less, ha ɗum dari koye laaɓal tigi rigi. On saaha ngara e on galle, walla ban ngesa, walla on usine, walla on galle, walla ngal duɗal, walla on boutique, kalna joomum aɗa yiɗi barkinorade leydi galle mum, nawde galle ma, walla duɗal leydi galle mum, nawa duɗal ma, walla leydi ngesa muɗum, nawa ngesa ma, walla leydi boutique mum, nawa boutique maɗa. So joomum wima naw tan, sa ƴetti e anniya yidde ko woni ɗon ko, anen dañde hono ɗum, sane a waɗi tan, Allah weltinte, ko barke woni ɗon. Ɗum ko gandal ɓurgal mantinade e gande Abou Baydi e Maliyel. Ɗum noon min e lewru korka ndu gonɗen balɗe 10 cakkitiɗe, mi yalti volontairement e dow inde Abou Baydi Kaw, e dow inde Maliyel o taweteɗo hande aljanna illiyina, mi rokkima on. Aɗa hoɗe galle, galle ko hokkere bonde, galle o ɓesnata, galle o alɗata, galle o yaltata hen, galle o ne tiiɗi. Wanno mbimi ni, so haaji jomiraɗo. Ɗum ngam rewrude Allah, hande woni goo rokkude mon ɗiɗo sirluji. Nden ko ndefuji tan dokkannomi on, kono nawe kala jiɗɗo. Alhamdulillah, no mbaɗirɗa fo ne sella. Ceerno Khaly Abdoullahi Sy, en calminiɗo hen musidɗo men Ceerno Mamadou Diop, ha toon to Thaïlande, mo ganduɗa ko gorko jirliɗo, jirliɗo e Afrique, jirliɗo e Europe, jirliɗo e Asie, jirliɗo e nokkuji kewɗi. Ko kalten ko fof ko pawɗe hen yitere mum, ko jaɓɓuɗo e ɗin nokkuji, wadda hono ɗen golowole, yiiri yitere mum, haalde woɗɓe, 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 woɗɓe. Kala ko kalɗa, o yiiri ɗum yitere makko. O fawi hen koyngal makko. Teni kadi o waddama ɗum. On ko deftere. So haaji jomiraɗo ma aroye saha goto. Mami ɗaɓɓu demal faade maɗa an Mamadou Diop. Beele ko woni e ma, e jiilaw ma, e jirlaw ma, e ko mbaddiɗa ko foof, beele mbadden yewtere, men ndeya nde mbaɗannomi yewtere, ko fate banggue gurdam ɗannugal. En bisminama ɗo henna mawɗo men, kayi meɗen, Kaw Dieng, wonde mo haala miɗo hen kata ɗannugal makko, gila to Sénégal tan ha to Gabon. On keɗi men ko heewi. So Allah jaɓi nden yewtere ma nde wurtoy, taw ko ɓen ɗanniyankoɓe yiruɓe gite mumen wone gueɗe e kawisaji e gueɗe kawniɗe ha to Yaya Alpha Pam kala. Ma en mbat feere bismoyɗen ɓe e nder jewte goɗɗe garoyoje, taw koye ñalɗi ko fate banggue ɗannugal, beele mbawon famde jirliɗo Allah koko janggi ɗum e deftere Allah teddu woni Qur'anil Karim, ɗo wi siru fil ardi, jeehe e leydi ndi, laare ma on ji koɗon kuldami. Ɗum noon dande welde nde ko musidɗo men ceerno Ousmane Ly, gorko mo Dumgari Diaw, tarikh belɗo o ha deeƴa o, ko musidɗo men ceerno Haali Abdoullahi Sy, gorko mo Soringo. To kaɓirɗe to ko musidɗo men Saydou Abouba, gorko mo Luksayba Gorgol. Ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo mon, giɗo mon, sehil mon, Sar Abdoullahi Sarr. Ketki malaki jam, yo jam Allah ñallan en musidɓe men tedduɓe, gorko mon Ndulumaaji. Sona Muhammadu ɓurɗo windere, Allah windini inde mum. Aha, e inde giɗo muɗum ɓurɗo windere, Allah windini e inde muɗum, e inde giɗo muɗum ɓurɗo windere. Nden wadde njuulen e ɓurɗo nafa en, yen kodde janngo ɓurɗo windere. Nden wadde njuulen e ɓurɗo nafa en, yen kodde janngo ɓurɗo windere. Ƴettoɗe ngodani, bakan o kala kala, njuulen mo sabu mum woodi windere. Ƴettoɗe ngodani, ko tagɗo kala kala, njuulen mo sabu mum woodi windere. Hol fo mo njiɗata, Allah yiɗma, gaña mo gañiɗa. O goɗɗo, aha, hol fo mo njiɗata, Allah yiɗma, gaña mo gañiɗa. Wa sallam, hol fo mo njiɗata, Allah yiɗma, gaña mo gañiɗa.